Leru Koorka nani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko farilema ne wadi mahota wondane gantuji mo naflu ngani yoda innamal a'malu binniyat usta banga tuji bede baraji ma shahru ramadan ikande foko lewru gi jangon be tawfira kadum hoto hat hore manya Encore carte masque gam wala vocal wala hayda diggaji ni kewi docteur hettanta na min sagini kumtaari virtude afama tan min rew ko mi kewi mais gam hadi ala chaque fois way non tude ay wallahi mi diggaji fude war loji kaaki defte kumtaari fula tek tan do mi dum tor sam tayiran ya do siwde sport stade mi art ah bon wallahi adun gam wala ni sahli jono carrément jum Koorka ernon vidéo ko Koorka waram koy mata ngal me jon sayi mi araka da fama ko Koorka mi ngona la mbaw mi nan ne tranquille mbar fama inchallah yagel ba jamma jar yalta kam joni jamma inchallah kam yalti arayat stade après mode massi wala yahwat inchallah no tamre inchallah Leru Koorka nani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko farilema ne wadi mahota wondane gantuji mo naflu ngani yoda innamal Koorka dari go gulani jamma nafiya goto nder nufa kilindal seytan neɗɗo tan ɗettam on tan keckira halla a faami waɗen tan ndiyam tan e lamdana fulle sette tan ha kecci fo woɗɗa jafɗan ko joom galle ma ko non fota waɗede sohlono hokkata yimɓe ndi salamu aleykum tikkade ande wuli hawaade wono ñoote ñente an jogiɗo kayra jani sey so ɗon ɓe mofno ɗo wuna ɗiɗi nandi won toon wuna ɗiɗi ko majjira ɗum kalis kumtayi mo woni artidi wuna ɗiɗi mbimen maɗo ko maçon wawara ɗo keso yetto fi tuufeji mum fi hen karoje on uñadi ɗo ɗo joɗim ɗo wuna ɗiɗi ƴeew so ordinateur ma o ñaman ɗum ordinateur o vampire wala balle kam hen ɓeɗa mofno ɗo ujunaɗi te kalis kumtede so uñadi ɗala haydaralaɗo amata fara woppu arga far seeɗa ay seyde ayan an taftoro oɗo jo postu arga an he o ɓimɓe nder no deej seyde konko hay kalis goto majjira a faami alde min walla mi serma he yo seet yo seet jabarako a faami konko belata no wonde hawuñaɗi dongo majjira an hay maydima haala junñomi sey omo jogui junñomi yurde ujunani ni tom omo jogui ɗon awaɗa jogui uña ko ɗon jiɗoɗɗa ɗum heddani ɗo kale ɗum ko wasatano a yiɗa hokku dépense kono anda hokka tawa ande ko mi jinade de so yirande ande kumtare ko nyaloma wallahi min kumto force nyame koy mom mana ko yimɓe ñamata ko an jogui ɗum wona ko Allah hokkata Allah hokkat o ko mum ko ɓurti han o kay ko ni e ala visita nussiɗam yettuka yettuka sey wonamo goɓe anayi fimrede no hacce kay wafto garata suura matalaji ga tappiji ga liran ay mama ay yimɓe yo kaldu gonga an mara an kam no natirnda mohre maran ka bannal mumel silat Allah ko ndewa hata naɗɗa e oɗo min polel ay ɗum ko gilde tan wona gilli konka wona yimɓe kay sato o kanga ay polel mamma ko kangal mi kam mi wino ni mais gaccam wala ko kangal sawana o baɗo ko waɗata ko ƴoƴƴo watta ɗum ƴoƴƴo waɗa ɗum haari lamɗam an yimɓe sa tawi jooɗi gara liltin tappiji kalisma wujjama a faami ñamele sen ñaame gonama tan gar leydi ɗum fo ɗen maaro ko yimɓe ko ñama ɗo mi ñamadde ɗo mi diyan sala jaaɓi ɗo mi ñamat a ittata gara dara guitto itti kat hay mamma oɗo jogui itti noon yonani saabu konko omo heewi bone no feewi noon mino taka gollo warame no aɗa ko mon jindirta yoni kadi gimmo ko arde ɗo kadi yo min jimmi ko sippirede wallahi haala min jimmi ko sippirede yo arga ar ay 2 minutes kalɗo min ko min jiɗɗa membade ar mo waɗɗani ko soofi mina majjanimi noon mi haalodiran wona seydi mo bakkata o ƴo seydi ƴo seydi ɓummi ɗon dandal dari hay dilla dillani seydi waɗima no wayni